weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jaaɗula to monguela to wuuro seeno to guisela bamum soodi to dey caraka to seydi maaji to winde jammi to hayre ndayi to ganki to belelɗendi to wuuro gujel ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno djiby dawoud sall ha to galle ceerno boubou pendo sall to luxeba gorgole ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie police national halfinaɓe nden ka e kisal naftede ko taari ɗum ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti réseau mawɗo no fewi dattirnoɗo fewnude e kayitaji tawi ko dosi kayitaji voyage wondude e carte uji séjour fenade to leydi sénégal to mawnini leydi sénégal naaɓe mawnini ñalawma hande o manditare ɗo maître abdoulaye wadde gonnoɗo hoorejo leydi ndi men wadde hoorejo leydi ndi o dañi duuɓi temedere to leydi Mali laamu leydi Mali sifi kayida hollilde kay wande dendagal motoji mawɗi kala ko interdit kay yeedene doga e nder région ngaji e nder guure tokose kay so wona taw koye nder guure mawɗe kay kala to yo nanggue kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodja kabaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to Moyen-Orient ɗe to dowlaji dittude Afrique bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren patiren gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoullahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorel te kawis ɓolo e muɗuma kettode kabaruji mon e ɗemgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam lemon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nayya lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom kabaruji moon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardide kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon ma en jaa ha toon to Mbagne noon woni tigui e keɓugal mawgal no fewi ko fate jaɓɓade ziyara aniyalla moɓe mbaɗanta ceerno Kodda Diop on ziyara noon caggal nde dirtiri noon wattama tigui ñande 19 e ñande nogas nduɗo lewru juin ndu gonɗe ndu toon to Mbagne to galle khalifa o dendagal noon wuuro Mbagnaɓe no ndidor noon e dendagal guure takkiɗe Mbagne taariɗe Mbagne hoddiɓe Mbagne kala ɓe Mauritanie e Sénégal ene bisma e oɗon ziyara kala jiɗɗo hebde ɗo noon ko ɓuuri ɗo labde kay jokkodirta koye ceerno Mouhamadou mo ceerno Kodda numéro mum ko 46 88 73 34 ma heɓ ɗo ko ɓuuri labde kabaruji men demgal pular to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen délégation tawi ko docteur eɓe chinois ji gardugol médecin général de brigade Litawo ene tawi tigui jillu men gollal e nder Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie ñande talata ɓennuɗe noon ɓe jittinoma hôpital militaire mo Nouakchott e centre wondude centre militaire cardiologie tawateɗo e nder Nouakchott jaɓɓimaɓe toon noon to hôpital militaire to ko médecin colonel Abdel Malik Mohamed Abdallah Malik o présentiɓe noon dendagal service aji taweteɗi e nder hôpital e matériel moɓe jogui eno ɓe kuudomo gollorto so tawi koto centre militaire cardiologie toon jaɓɓiɓe ko médecin colonel Brahima Habib Dia on ne présentiɓe toon matériel et équipement centre o jogui kay e gollorɗe mum kala enoɓe gollorto ɓe jewtidi noon ko heewi kay ɓe kolliri kay eɗo saaha joni woni jillu woni mujibu nguɗo jillu kay ko yidde ɓeydude ñassade galle cehilagal tawi koto banggue koniyankagal hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Chine ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen laamu leydi Mauritanie ɓe kolliri wonde cogguji tawi ko gaz de cuisine woni gaz uji defirɗi kay cogguji mum ɓustama ha 20% kala hen butel kay ko jaranno ko 20% e nder temedere kala buuɗi nogas ustama hen so tawi ko butel gaz mo hinde B12 woni gaz uji mawɗi ɗi on gaz noon mo laamu ngu wattuno ko waɗno ko ɓoyan ko 5000 woni ujunnaje 5 e oɗo saaha joni ɓe usti hen ujunere timmude wonti ujunnaje 4 woni 4000 uguya so tawi noon ko gaz so tawi noon ko gaz kay gaz mo B6 woni dewɗo hen o walla mbiyen gaz moyen on laamu ngu wanno ko 2400 e oɗo saaha joni laamu ngu watti emery yo yeeye 1920 so tawi noon ko gaz mo B3 on ko 3 kilo woni tokos mo yimɓe kewi waɗirde atuji o on noon laamu ngu yamirno yo yeeye ko 1100 e oɗo saaha joni ustama wonti 880 woni temedde jeetati e capanɗe jeetati so tawi ko moyen o mbiɗen e oɗo saaha joni ko ujunere temedde jeenayyi e nogas so tawi noon ko gaz mawɗo woni B12 on ko 4000 woni ujunnaje 4 ko ɗum woni cogguji ɗi laamu ngu yamiri heddi kay ko joni beele butikaji ɗine joom butikaji yewɓe ɗiɗon gaz uji ma kormo kay ko fate ustugol ɗiɗon gaz uji walla ala ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Birane Daoul Abedi ko sarɗiyanke e nder suudu sarɗiji leydi Mauritanie ko kanko ardi catala bitegal IRA e nder point de presse makko noon o yuɓɓino o ñiŋi hen no fewi kay laamu ngu no heewade e kala saaha o holliri kay wonde e oɗo saaha liberté e ustino fewi e ɗum e nguɗo laamu kay justice o kadi ene yatiri ɓawo no fewi o wi kay wonde e laamu e saaha laamu Aziz kay kanko foof wonde kabdiɗo Aziz omo teski kay e saaha laamu Aziz ko nden tigui ko liberté ɓurno hewde ko nden kadi ko fati tigui e ko wiyete justice ɓurno ƴellitade e nder leydi hen e fannu dossier ji noon o holliri tigui wonde kay o wi wonde e fannu dossier ji tawi ko dossier ji maccugago woni ko wiyete dossier d' esclavage o holliri tigui ke saaha Aziz ko nden tigui dossier ji ɗum tigui ɓurnon newade e oɗo saaha joni kanko Birane Daoul Abdi noon suutidi ɗo konngudi koye saaha kay ɓe tawa kay ko mawnirgol ñalawma kay mawninade ko fati kay solidarité avec les prisonniers d' opinion woni tigui hollirde ñalawma kay taw ko hollirde ene wondi e ɓeɗon haɗa sokaɓe tawi ko haɗaɓe haalde miijoji men haɗaɓe liberté
temumen tawi kadi ko catala mouvement ira kañum tigi yuɓɓinno ɗum kanko biranta wul abidi noona o holliri tigi wonde holliri kay wonde e nder nguɗo laamu liberté d'expression ene yatiri ɓawo no feewi o holliri kadi wonde leydi ndi ne heewi ko wiyete abi zidde seera o wi kadi e nder yimɓe hewɓe kadi tawi ko tuumaɓe mbuñaari e bordirgol ngaɗo leydi ko yimɓe tata tan ƴewɗo saaha joni ɓili e juuɗe justice e heddiɓe kala nana jaaha e haajuji mumen ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen alarba hanki o subaka ko tana musɗo waɗi to Rosso ko gorko goto noon yooɓi toon fittandu miñum ko tawi miñum yooɓi toon fittandu miñi ko tan noon caggal kayde luural arno hakkude mabɓe ɓe dugdi duki sattuki no feewi ha wonti haare ko ɗon mawdiraɗo dufti laaɓi o fi miñiraɗo labɓe kewɗe no feewi o fimo e dande e hoore ha e reedu kala ko hen miñiraɗo wasi fittade mum o wiyama teeb noon enquête udditama hen ko luural noon holliri tigui wonde ko luural wonno hakkude mabɓe ɓe dugdi koko duko noon sa laati haare kay ha oɗo mawdiraɗo yooɓi fittandu miñum toon to wuuro Rosso ngo ha joni habaruji men demgal Pulaar gendarmerie halfinaɓe ko fate nden ka Excel laabi leydi Mauritanie e dow tawateɓe dow lawol Rosso tawi kadi ko brigade mobile dariɓe hakkude tigginte e darinoɓe hakkude tigginte e Nouakchott kañumen tigui teeɓi oto goto noon e nder oto o noon ɓe tawi hen butelaji kewɗi sangara woni tigui alcool ɓe tawi e nder makko sappo e goho butel sangara tawi ko butelaji mawɗi ine mofta kay e nder bagasuji oto o noon ko oto transport ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen police nationale ɓe Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no feewi dartunoɗo ko fate falsification des documents de voyage woni tigui fewnoɓe kayitaji fennade tawi ko kayitaji voyage e fewnoɓe carte uji séjour fedde nde noon koɓe sagataɓe nayo kamɓe nayo kala ɓe mbiyama teɓe kadi kamɓe nayo kala koɓe hoɓɓe ɓe jeeyaka e nder leydi Mauritanie ɓe tawrama noon matériel garɗuno e feewi taw ko dernière génération moɓe pewnirta ɗiɗon kayitaji ne tawi hen ordinateur uji kesi tawi ordonnance uji de pointe ene tawi majje kadi imprimante uji professionnel ene tawi hen kadi appareil uji photo tawi ko sophistiqué ɓodude équipage goɗɗo équipement goɗɗo kewɗo no feewi moɓe kutorto kamɓe kala noon ɓe mbaɗama déféré yesso parquet habaruji men demgal Pulaar sen nummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal Moussa Bala Fofana ko Moussa Bala Fofana kay gardiɗo e oɗo gartuɗo kay e oɗo saaha joni gartuɗo e gouvernement e gartuɗo e poste mum e oɗo gouvernement kesso kay e poste mo wonno e gouvernement Ousmane Sonko e oɗo poste kadi e oɗo gouvernement koye on poste heddi so wonde ministre de l'urbanisme des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires o holliri tigui o tengtini wonde kabaru kay o yalti ha laaɓi o waɗi démissionné o yalti ha laaɓi kay e jeeyede e landa Pastef o jaaɓi noon o jabti noon ko konngudi Ousmane Sonko mawɗo Pastef kollirnoɗo kay wonde yoga e yimɓe lunda yoga kay e yimɓe lundiɓe kuule Pastef tawi kadi ko jaɓɓe yaadude e oɗo gouvernement kala kay nomaɗo e oɗo gouvernement kesso yoɓe andu kay koɓe riwoɓe ɗum kanko noon o holliri tigui wonde o waɗi démissionné ha laaɓi jeeyede e landa Pastef kanko Moussa Bala Fofana noon ine omo yetta omo jarna Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi hoolare jogui e makko kay e teddugal fawi e dow makko kay e ndeɗo hoolare kadi hessitini e dow makko kay so widemo kay yo jokku wonde jawgal kalfinagal ko fati e kotko woni l'urbanisme o wi noon kadi wonde caggal o holliri noon caggal o mona caggal Allah kay o mona caggal Bassirou Diomaye Faye o wi kadi wonde o senni ɗum o sernata ko ɓuuri Allah mawnude o meeɗa joddade e Bassirou Diomaye Faye eɓe jewta tawi koko fati e question ngaji walla projet ji politique ala ɗum meeɗa wonde hakkude mabɓe woni hakkude mabɓe tan ko gollal o wi kadi wonde Ousmane Sonko ko sehil makko kadi o nangi ɗum ko mawni ko ɓe ummidima to woddi ɓe ndewdi to heewi kay ɗum noon yaltudemo e Pastef kay hattama wonde patriote e nder leydi hen ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen guila Ousmane Sonko waɗa limogé e gardigu jagorɗo e leydi Sénégal e Pastef naaɓe hewɓe kay nana jokki wadde démissionné woppude golle men cakkitiɗo woppude golle mum noon woni démissionde ko alarba hanki o 3 lewru juin on ko docteur Aboubacar Traoré kañum wonno directeur général kañum wonno directeur général hôpital régional mo Amadou Tidiane Ba mo Sédhiou o joƴƴini tigui lettere makko de démission o holliri tigui wonde woppiti golle makko ha laaɓi tawi kadi o holliri ko pour des raisons personnelles ko ɗum addanimo o woppidde ɗeɗon golle e gardigu oɗo hôpital ha
joni ko leydi Sénégal keddoɗen cérémonie mawnin cérémonie mawɗo no fewi yuɓɓinama to Grand Théâtre de Dakar tawi ko mawninde manditare temudinde wattore duuɓi temedere kay ko maître Abdoulaye Wade yino aduna o waɗnama to noon hommage pattama limijo yimɓe dawrugol hewɓe no fewi ardiɓe diineji e ardiɓe société ji wondude nalankoɓe hewɓe kay mbawi arde tawtorede oɗon cérémonie ari noon e dow khalifa ari tigui e dow inde khalifa général des mourides ko biteɗo Serigne Issaga Mbacké o yamiri noon kadi yo ƴettu toon konngol ko biteɗo Bakiyou Faye noon haali toon ko heewi kay ko haali toon ko feewi kay ko andi e maître Abdoulaye Wade e ko Abdoulaye Wade golli kay nder leydi he ha tigui toon to Touba tawtorama cérémonie o kadi biteɗo Sindiély Wade on ko ɓi Abdoulaye Wade debbo on noon tawi tigui nde naati nde jooɗi ko Sara Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi nde o naati noon nokku o ko poɓɓali mawdi no fewi yimɓe foof daari gam faɓɓademo bismademo jaɓɓademo saabu wayirdemo leydi ndi saabu kay fodde duuɓi 13 joni o koygal makko artani nder leydi Sénégal Karima Wade noon ko banni ko gorko ko ɓi Abdoulaye Wade tawateɗo oɗo saaha joni caggal leydi on noon heɓani arde tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko aljuma janggo 5 lewru juin wonata premier conseil des ministres kay caggal nde Ousmane Sonko waɗano limogé ittano e laamu Amina lomtimo oɗo conseil des ministres noon ma tengtini kay puɗɗugol golle oɗo gouvernement kesso no fewi jagode kesse kay cuɓade e gardugol Amina Lo on tigui fuɗɗoto golle mabɓe e nder oɗo conseil des ministres noon ma nomination ngaji kewɗi kay ɗamina ma nomination so kewɗi ma jalta toon kono kadi ɗamina hewɓe ma mbaɗe toon mbaɗe hen limogé ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen en kalino hanki e kabaruji men e janggo tawi ko janggo braquage badnogo alarba hanki sanga 12 heures to agence banque biteɗo BOA tawateɗo to agence mabɓe mo Yoff enquête gadda noon holliri tigui wonde bannoɗo braquage bogne o ko dadiɗo ko neɗɗo dadiɗo o jeeya tigui koye corps d'élite o naati banque ka noon komo waɗi masque oxygéne noon nden o naati ha o nder ko ɗon tigui nden o naati noon o sukkiti gernade makko o weddi gernade e nder banque ka beele kay hulɓinde dendagal gollotoɓe toon ɓe e dendagal kiɗineɓe arnoɓe toon foof ko ɗon kay o wawi ragande kees noon tawi en kalis o ɓofti haalis kewɗo no fewi ko yaadi fodde 13 millions fodde 13 millions tawi ko franc CFA o heeɓino fartan kadi yaltude banque ka o dogi seeɗa kay hay sino dogdu ndu woɗɗa woni e saaha o dogatno nde kadi teskam o yaltini gernade weddade caggal makko beele kay yimɓeɓe ne darto walla beele mo wawa tigui dañde distance hakkude makko e ridduɓemo ɓe haɗani ɗum foof noon haɗani guila yimɓe jamboreɓe ha e dadiɓe kala badde makko paale haaɓe mbimo tebɓe ɓe nanguimo noon o andama inde makko o wiyete ko Faye ko dadiɗo mbiɗen mo corps d'élite des forces de défense et de sécurité enquête noon nana jokki e beele kay ne ande holko taguimo kay wadde gueɗe baɗi ni beele kadi ko goto walla ala holɓe o golloto enquête o noon ittama e juuɗe brigade des foires wattama tigui e juuɗe section de recherche ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen compagnie Air Sénégal tawi ko laana mabɓe ndiwa kaka hinde e laana makko nde jalagal Y 92 58 umminoka to Makka alarba hanki o ko ɗacci toon capantati passager tawi ko fonnoɓe arde e Makka ko hajjiyankoɓe Sénégal laaɓi noon fonnoɓe artude e Makka mawɓe noon mawɓe Air Sénégal noon ɓe kolliri tigui ɓe kolliri kay holko saabi kay haaɓe ɗacci toon ɓeɗon capantato ɓe kolliri kay koye saaha nde formalité watte nde ɓen capantato arnoɓe kay tawi ko bis addano ɗumen har bowallaɗe ɗo nden ɓe jettima ɓe gaddorani passeport uji mabɓe ɓe ngala passeport noon mbawa waɗede formalité kam oto goɗɗo noon rutti kay abbade bus gaddanoɗoɓe o saabu ko chauffeur bus o joguino passeport uji mabɓe nde hepti chauffeur bus o artiri ɗiɗon passeport uji nde artiri passeport uji tawa hankkadi avion uddama fuɗɗima regde kay heblanade ko fati diwgol gana sanga noon o holliri kay ɓe ngala hattani dartinde kaɗon laana ko ɗum saabi kay ɓeɗo capantato keddi toon Air Sénégal noon holliri wonde jokkodiri e délégation générale déploré ɓe
législation générale toppiti ko fate hijjore tawi ko saoudinaɓe ɓe kawre mabɓe noon ɓe ƴetta ɓeɗo camantata kala maɓe ƴettu ɗumen en charge ɓe nawi ɗum to hôtel biteɗo hôtel ɓe nawi to hôtel razana ko toon ɓe mofta kay oɗo saaha joni ƴetta en charge air sénégal noon holiri kay nana dari no dole mum ponno ƴewde kay hol vol maɓe potat artude hano hannirta ni e nder leydi mabɓe sénégal ha joni ko leydi sénégal keddoɗen FDR woni front pour la défense de la république ɓe mbaɗi délégation ɓe mbaɗi déclaration mabɓe woni haalande mabɓe alarba hanki o namdade kayde Ousmane Sonko yaltinte ha laaɓa e nder nduɗo suudu sarɗiji o way tigui ɓe namde tigui ko wiyete éviction d'Ousmane Sonko Khalifa Sall noon e yaadi mum ɓe kolliri tigui ɗum ɗo ko ɓe kolliri tigui ɗum ɗo ko illégal kadi ko illégitime ko hunde nde fotade wonde nde wona gonga kadi nde rewani lawol FDR noon weltanima no fewi kewala kay woni mobilisation e oɗo saaha fodde 150 landa dawrugol e mouvement ji dariɓe kay ciifi oɗo kayit guila ñande nogas nayi lewru mai wonde kay jadani eko Ousmane Sonko artira e nder sous assemblée nationale leydi ndi kay saka noon kadi kene wona président mabɓe ɓe kolliri noon ɓe mbi ɗum noon ɗum ɗo kay ko coup d'état parlementaire mo Pastef yuɓɓini Khalifa Sall holliri kadi wonde ene weltini no fewi ko conseil constitutionnel waɗa tigui saisi ko FDR noon ɓe kolliri tigui ɓe ɓaggi ko article L 172 ngal noon di code électoral leydi kuulal leydi Sénégal wi tigui so tawi kay ministre nomama député ministre kay so nomama député o perdi automatiquement mandat makko député-gal ɓaade kay ɓaade mandat makko député-gal o perdi ɗum ɓaade kay e o démissionnani e nder o ɓaade kay o démissionnani wonde ministre nde e nder balɗe jeetati so balɗe jeetati ɗe ɓenni hayso démissionni hankkadi o wawa artude e député-gal makko FDR noon wi wonde Pastef sikkata tigui ɓaade kay waɗino memtogol tugnorɗe ɗiɗi L29 et L30 ɓe kol cikkanno tigui ɗum noon ɓe mbawi ruɗade ngal ɗo kuulal bitengal L 172 kene ɓe kolliri ɗum noon tigui ko jumre mawde no fewi o waɗande Pastef naafe FDR noon erima dendagal wiyeteɓe les forces vives de la nation kamɓe kala nde ɓe tamodirta ɓe gona neɗɗo goto kay ɓe daro ɓe ndena luwaji leydi ndi luwaji ɗi mbasa ƴaɓɓede ɓe daro kadi ha Ousmane Sonko lufte e nder nduɗon suudu sarɗeji député-gal itte ha laaɓa e balaɓe makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen mbiɗen ko alarba hande o fuɗɗi tigui o fate mawningol cérémonie manditare duuɓi temedere ko maître Abdoulaye Wade tigui yino aduna cérémonie o noon waɗa ko toon to Grand Théâtre Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi o waɗimo toon hommage molanteɗo Allah no fewi o wi tigui yo yimɓe gandu kadi Abdoulaye Wade surtout yo andu e oɗo saaha joni Abdoulaye Wade wona tigui Pastef tan wona tigui walla Abdoulaye Wade yo andu wona PDS ɗacconaki wona PDS tan jogui jeeyimo yo andu e oɗo saaha joni ko dendagal ɓesgu leydi Sénégal kala kañumen ndendimo o wi noon wonde maître Abdoulaye Wade ko deftere saabu kay Abdoulaye Wade waɗi tigui o wuuri dendagal ko wiyete les étapes de l'histoire contemporaine mo leydi Sénégal saabu Abdoulaye Wade tawtorama guila e saaha colonial o ari tigui e saaha nde démocratie naati leydi ndi o ari tigui ha ko wiyete alternance démocratique bannoɗo en 2000 ɗum foof noon omo futtini guite omo daara ɗum noon holiri ko yettere Allah mawde no fewi Bassirou Diomaye Faye noon wi tigui wonde Abdoulaye Wade kay hoorejo Abdoulaye Wade hommage wadde ɗum hommage kay guila ene wuuri daw ko hani kanko Bassirou Diomaye Faye noon o erima dendagal jeunesse leydi ndi kala nde janggata ko heewi e maître Abdoulaye Wade saabu kay o holliri wonde Abdoulaye Wade kay ko deftere tigui o holliri noon o holliri kay wonde e élection ngaji bannoɗi en 2000 ha tigui Abdoulaye Wade wawi arde jappere laamu tawi kadi ko tawi tigui o holliri o ɗaftodirno e ngan saaha ko Abdou Diouf noon jaaɓi tigui ko poolaɗo jaaɓi Paul ko noddimo téléphone wimo yo jogor jaam o holliri noon ɗum ɗon kay woni ni windande dendagal Afrique kala ɓe mawnini leydi Sénégal woni tigui modèle leydi Sénégal démocratie leydi Sénégal
Sénégal woni no modèle wonande dendagal Afrique kala o wi noon wonde ɓeeɗo ɗiɗo tawi ko ancien président ji woni Abdoulaye Wade e oɗo biteɗo Abdou Diouf kamɓe ɗiɗo kala kay o holliri koɓe histoire ɓe bindi histoire timmuɗo wonande leydi Sénégal. Bassirou Diomaye Faye haali kadi haalaluji kay payɗi no feewi tawi kadi ko haalaluji paaɗi e oɗo biteɗo maître Abdoulaye Wade. ha joni habruji men demgal Pulaar so no mbima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena e mbaadi yidde ɓeydude ndenka e kisal laamu leydi Mali sifi kayida hollirde kay wonde ko interdit yiyede kay moto tawi ko ɗi moto ɓurɗi kay tuggi kay 125 centimétre cube fayi dow kala yiide ɗum kay ine doga e nder guure yiide ɗum ene doga e nder leydi so wona tawa koye guure mawɗe ɗe ɗum ko interdit kayido noon sifa ko alarba hanki tati lewru juin 2026 sifi kayido noon sifdi kayido noon ko jagorɗe kewɗe no feewi woni jagorgal kalfinagal ko fate défense leydi ndi woni jagorgal kalfinagal ko fate ñawoje wondude jagorgal kalfinagal ko fate protection civile wondude jagorgal kalfinagal ko fate yangarta ko kamɓe kala cifdi oɗon kayit so tawi noon ko guure mawɗe kay ɗi motoji ɗi mbawi dogde kay ko ɗeɗo guure ko wayno district Bamako no diɗonno walla les chefs lieux de région walla les chefs lieux de cercle walla tigui les chefs lieux d'arrondissement ko ɗiɗo nokkuji nayyi tan motoji mawɗi ɗi jogui yamirore kay dogde ko wona ɗum kala to ɗi jiiya kay ko jomumen ko nangueteɗe addani laamu ngu noon sifde oɗo kayit kay ngal ɗo kuulal ko seskede kay kala saaha ɓeɗo wiyeteɓe les jihadiste e pelle joguitiɓe kewɗe kay ɓe kutorade ko kewi hutorade ko motoji e nder ladde ha e nder yoga e guure tokose kala ko ɗum saabi noon e oɗo saaha laamu ngu ƴetti ngal ɗo ɗeɗo feere kay beele ene wawa haɓade tigui ɓeyde hatta tigui en wiyeteɓe jihadiste en nder leydi he ɓe kolliri noon kuulal ngal fuɗɗi ko guila alarba hanki tati lewru juin ha joni ko leydi Sénégal keɗen poste de gendarmerie d'intérêt armé tawi komo théâtre centre de mbiyata PCINT centre des opérations mo dugu koɗo ɓe keeɓi tigui gardiɗo kesso ko colonel Issa Bakayoko noon kañum waɗa commandant ko tigui oɗon centre e oɗo saaha joni cérémonie de passation de service o noon yuɓɓina ko guila ñande ɗiɗi yuɓɓinano ko guila ñande ɗiɗi lewru juin ndu gonɗen ndu to Camp Hammadou Boukary bari ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali to leydi Mali keddoɗen ha joni laamu leydi Mali e nder jonde mabɓe jagorde sakkitiɗe joɗade ñande 3 juin ñalawma hanki o e gardegol général Azimi Goïta to jonde nde jooɗi ko toon to Koulouba e nder jonde he noon décision ngaji kewɗi ƴettama tawi kadi ko ƴellitoji leydi ndi e fannu jangde ha e fannu ya gara kala e nder jonde he noon ɓe ciifi kay kayida wonde kay eɓe aafa lycée ji ɗiɗi magol lycée ji ɗiɗi taw ko lycée d' excellence hen lycée d' excellence goto mahate koto Ségou fama noon on afate koto Ségou jaaru golle mum ko 4,3 woni milliard uji nayyi ne fawi temeɗɗe tati million tawi ko milliard uji nayyi ne fawi temeɗɗe tati million tawi ko franc CFA golle ɗe noon gasata ha laaɓa kay koye nder lebbi jeenayyi so tawi ko lycée d' excellence goɗɗo o noon on afate tigui koto wiyete Bada Dougou nafaji e nder cercle mo kati e nder région mo Kulikoro jaaru golle ɗe noon ko 3 milliards woni milliard uji tati fawi temeɗɗe tati million tawi ko franc CFA golle ɗene kiɓɓata ko nder lebbi jeenayyi yidde laamu ngu kay oɗo saaha joni ko ɓeydude hattani jangde tawi ko jangde hakkudere e wodde beele kay sukaɓe janggoɓe ene mbawa ƴellitade tigui ene gona kadi e condition ngaji moƴƴi hano hannirta ni e nder jonde kadi ɓe ciifi ɓe mbaɗi validé kay wonde aviana ko fati kay fewnide lawol umade sévaré faade mofti tawi koye dow route national numéro 6 e wadde kay lawol wadde kay fewnude lawol ko wiyete lawol contournement woni tigui lawol taratogol aéroport mofti tawi ko aéroport moɓe mbiyata aéroport Amboɗejo tawi koto mofti ko société biteɗo BTP noon kañum halfina golle ɗe ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique ƴaɓɓoɗen ko musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj a salminama.
en calmitima gali aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV haɓuri men ɓuri teftude e dongre Afrique ñalawma hannde o puɗɗoɗo ko leydi hono Benin toon de ene wayno kanko gardiɗo hono leydi hono Benin hono Ronald Vanani o wawi kadi kono ƴewde kadi hoddiɓe makko ko nande Niger Burkina Faso ɗum noon o wawi kono gillade ɗumen gam wadde toon taw kaldigal hakkude mabɓe madama jaam artu hakkude mabɓe wona ko ñande talatare ɗiɗi lewru taw kadi ko corse ujunnaje nogas e jeegom o wawi kadi kono fottotorde général Abdourahmane Rottiani kañum e capitaine Ibrahima hono Traoré fandade noon ko wadde toon jilluji ɗi e wawde kadi addude kadi tawde ko oɗo nouvelle tawde ko ela won jokkodiral ɗum noon tawde ko fawde kadi wadde wonɗen gueɗe taw ko nandiral hakkude mabɓe caggal kadi ndeɓe wonno kadi caɗele kadi arno kadi hakkude mabɓe e nder ɗeɗo leyɗe tati madema mbawa rendude junggo mbaɗa kadi golle men payodinde e gam kay wawde kadi tawde ko rendude e wonɗen gueɗe foof guila to banggue faggudu hani to banggue kadi kono fasa hono deƴal ko ɗum woni fandade makko e jillu makko ngo yiiɗi wonde to ɗo ko Soudan ene wayno force de soutien rapide FSRR bayini ñande altinare goo lewru tawde ko corse ujunnaje nogas e jeegom wawde kadi wadde ko wiyete conseil de sécurité et de défense wonde kadi taw cadre e nder kadi gouvernement tawde ko parlel e mbaɗa toon to ñala taw ko to Darfour won to banggue worgo e ɗum noddi ko wawde kadi ko wawde kadi irrade wonande kadi wonande ko fadde ko comité taw international o e wawde kadi ko wadde ɗum tawde ko bayinde e wonɗen gueɗe an mbawa kadi kono wawde famde ɗum ɗo ko États-Unis lawol garol gila kay e taw koɗi fadde kadi e duuɓi kadi ma on kadi hono tawde ko feccere teɓe nande wonata no oɗo chef d' état tanzanien waɗi hono jillu mum tawde toon to Russie kanko présidente tawde ko Samia Suluhu Hassan ene fata to Moscou tati joyyi lewru tawde ko juin ɓiya nogas jeegom tawde ko jillu makko ɗon e wawde kadi yaade toon ma wawa addu jokkodira to batte fakkudu hakkude leyɗele ɗiɗi ɗere ɗo ko fatti noon to Madagascar ene Madagascar de ene waɗi oɗo saaha mo guila ñande alarbare tati lewru korse ujunnaje ɗiɗi nogas e jeegom waɗi niɓede kadi tawde ko fattangue tawde ko officiel wona ko kadi ko disnodiral mawgal wonata oɗo tawde ko taw ko oɗo kadi tawde ko disnodal ngal tawde ko wawde kadi addude wonɗen gueɗe e ko fatti kadi e professeur kadi yimɓe jibinande kono leydi ndi e wonande ko fatti kadi e wawde wadde wonɗen gueɗe taw ko eɓɓole ko fatti constitution mabɓe ene waɗi oɗo lancement noon wawi kono reposede ene waɗi ko fatti kadi ko wasde nandirde e wonɗen gueɗe e ɗum ɗo ko fawi ɗo ko gouvernement pour gouvernement e wonde conseil économique walla conseil économique o e wona toon to église aji kono chrétien ɗi wona kadi juɓɓuɗi procession ma mbawa kadi kono wadde kadi wonɗede gueɗe ha mbawa kadi wonde jowtude ɗum e wonande kadi tawde ko oɗo occasion wonande tawde ko batu tawde ko jogode wadde tawde ko président e transition waɗa Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko annude kabaruji men nder dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓeri takkusana juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiani Alpha Mamadou Siley Ba to galle makko Moderne ha to galle makko Samassa to Killinkara ka haydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 ha to galle makko Darel Barka ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddu to cité Yombal Asegna Dakar e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto moynoriyam puɗɗoten caggal balɗe ɗiɗi kaldigal hakkude leydi Israël e leydi Liban taw ko toon to Washington to dowlaji rendude Amérique toon kaldigal wanno jamma alarba hanki fayi wendoga alkamisa hande no leydi ɗiɗi kay ɗe mbaddi déclaration commune hollirde kay wonde sifande ko wiyete le cessez-le-feu woni dartinde fiyande dartinde jeyli nanama dañama hakkude mabɓe tawi kadi ko ari complet waktuji seeɗa noon pawi hen ministre de la défense mo leydi Israël biteɗo Carteuse o wi tigui wonde armée leydi Israël dartinta hay fiyande wotere kay koko jokkata bombardage mum e piyande mum to banggue site Liban Hezbollah kañumne holliri kay waɗi windande faade laamu leydi Liban wonde kañum de kañumen jaadani kay e oɗo cessez-le-feu koto dowlaji dentuɗe Amérique uddirtena kabaruji men suudu sarɗi yejindu dowlaji dentuɗe Amérique ɓe joddinoma alarba hanki o kamɓe député ji ɗi noon ɓe mbaɗi adopté texte wiide kay yo oɗo guerre hakkude dowlaji dentuɗe Amérique mo umini faade Iran yo guerre o darto ha laaɓa dendagal koninkoɓe kala yo ummuto ha laaɓa jalta toon to leydi Iran garta e nder leydi mabɓe nde guerre o dartoto tawi ko guerre puɗɗiɗo gueɗel nogas jeetati lewru février ko chambre noon de représentant kene kañumen kay kawri yo guerre o darto
yo kadi soldateɓe gartu e nder leydi men ko ɓuuri hawnade ɗo e ɗeɗo vote ko député ji nayyi tawi ko député ji nayyi tawi ko républicain ji en woni tigui jeeyaɓe député ji landa laamu ka woni député ji Donald Trump kañum e koye mumen nayo mumen tawtoyi ɗeɗo député ji wiyeteɓe démocrate en hollirde kañumen yidde ɗumen kay ko yo gueɗo o darta ko ɗum hokki kay ɓeɗo démocrate ɓe keeɓi doole kay saabu kay ɓe keeɓi 215 voix contre 208 ko tigui ko yaadi yo gueɗo jokku kamɓe wiɓe yo gueɗo darta ɓuuri hewde koɓe 1.5 contre 1.7 musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tongano habruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on